Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jandele moɗon weltare min dañta e kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde ko ɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaki e laal gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗon mboro saw holluden caggal Allah dande en rafiji musibbaji ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi e oɗo subaka hannde ene jeeya hen darde walla mbiyen tan assemblée mawɗo moɓe dañno wonno 8e édition mo tikka dañnoɗo toon to diwan mo Tunisie ɓe gaddi hen jewte jaajƴe kono goɗɗum e banggal dawrugol darde ɓe ganda kamɓe goni sukaɓe wonduɓe Lat Diop wiɓe yo haade élection ji présidentielle arde yo banggal Ousmane Sonko laɓɓitine ha laaɓa kono kadi banggal pétrole ɗo e nder leydi meɗen Sénégal nani duume nder jayndeli ɗi ha tengti e goɗɗum ko ganduɗa yete wasbe pittali mumen sengtengel ɗo cukalel ganda ñamno ko mandarin to galle sehil muɗum wasi toon fittandu muɗum ko joni joni wonta so Allah jaaɓi. noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiren ruɓɓindu jayndeli meɗen e jaynde gendire jaynde Le Soleil noon ari e 8e édition mo tikkat dañno toon to diwan mo Tunisie ɓe gari noon investissement ji ganduɗa yiyete kamɓe ene foti dañde e nder Afrique ɗum noon gardiɗo leydi ndi caggal nde ganda kañum woni gardiɗo Union africaine nde suuti konngudi muɗum wi ko waɗoɓe investir ɓe nani paaɗe e nder Afrique Tokyo noon ina faade eko tolni milliard uji 50 ɗi ganda ni foti yaltinde ɗum gam tan investissement ji foti nannude e nder Afrique ɗum ɗon noon kanko gardiɗo leydi o wi darde Maroc e ngal ɗon banggal aɓe nimsita ɗum saabu aɓe jiiɗi Maroc ruttoɗo wonnoɗo yette ha joni eɓe garti kay eko ganduɗa ko kañum woni Elic énergie ɓe mbi yete nder leydi meɗen Sénégal noon joni fuɗɗo yaltinde pétrole muɗum gareni jayde Vox Populi kañum ari tan koye maggal mo Touba ɓe mbi ko 15 lewru septembre darto ndu wonata hitande ujunnaje 2022 ɓe mbi noon ko tan balɗe ko 18 balɗe ko no wirte ni 18 safar woni tan balɗe 16 ɗi ganduɗa ete ko ñalbi tan ko ñalbi wonata ko duwaw e ñagule ganduɗa yete ina waɗe toon to ganda kañum woni diwan mo Touba kono haɗani toon sabuɗin balɗe 18 e nder leydi meɗen ina heewi waɗanede duwawuji kono kadi ñaldi ganduɗa yete sisiɓe jobjoɓɓe kamɓe ɓe tikkatani e laal gotol ɓe mbi lewru nduɗo noon ko lewru muriteɓe tigui wonata saabu yete rakkaji ɗiɗi ɗi Saint-Louis ko 5 lewru septembre wonata so ɗum ɓenni ɓe mbi ñalbi walla mbiyen jammaji tati ɗi ganduɗa ɗo e nder Dakar kanko Serigne Touba waɗino ɗum ɗo haade wo nawede Gabon ɗum wonata ko 19 e nogas lewru septembre ha joni ɓe mbi ko julno to gueƴto ko 21 e lewru septembre wonata ha tengte maggal Touba podɗo dañde balɗe 15 e lewru septembre nateten ndu ɗum ɗon noon woni yette ɓe mbi ko couleur aji murid tigui lewru ndu jogori wonde ɓe mbi 3e mandat gawɗo kay biyeteɗo Mambay Niang o arti hen o wi teyete candidature mo Macky Sall dartode ni wiyene wawi wonde walla wawa wonde fo ko neɗɗo mo ganduɗa ete a jogaki anniyeji moƴƴuji e nder hoorema sukaɓe Lat Diop wiɓe ka Ousmane Sonko banggal muɗum e Adji Sarr yo laɓɓitine ha laaɓa ko ɗum woni haalaka oɗo saaha ɓe mbi kay ko ganduɗa ko kañum woni fleuve Sénégal toon to diwan mo Matam maayo ngo noon ɓe mbi koko soori ɗo joni noon wonɓe ganduɗa dañi hen ko haqqillaji udduɗi jayde las kañum ari e gardiɗo leydi président Macky Sall ɓe mbi ko tolde 8 milliard uji e 87 ɗum koye milliard uji e franc CFA ene faade ko ɗo e hitande ujunnaje ɗiɗi e tan 25 ɗum woni konngudi ɗi ganduɗa ɓe gaddi ɗum ɓe mbi kay ɗum ko gujjo ha joni e nder jayde las piyaɗo ha wasi pittandu muɗum toon to wakkinan Nimzat ɗum dañno caggal nde gandade e balde tan ene halteno gueɗe ɓaɗe noon jayde L'Observateur
ari ha joni heɓe ɓe ganda ena mbaɗa jeeyaji faade warde yummumen walla bammumen oɗo ɓiɗɗo gorko o wiyete ko kanko tigui wari bammo ko konguɗi makko noon eko saabi o wari ɗum eko addi ɗum nane nder jayde l'observateur ha joni ɓe gari hakkude Sénégal France ɓe mbi ko dilla kesso ɓe birti hakkude mabɓe ɗum noon woni kala baɗɗo jeeya ha fayi toon to diwan mo France ne wawi artirede ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi baɗɗo gueɗe ɓade noon ari suuɗi ɗo ne wawi ruttinede toon to leydi France ɗum noon woni cifodiral dañgal hakkude leydi meɗen leydi France goɗɗo mo ganda kay darima wi artude candidature muɗum fayi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi woni Bougane Gueye Dany mo gëm sa bopp o wiyete kanko candidature makko amo labɓitina ɗum kono kadi amo arta hen saabu candidat o jogori wonde garene jayde quotidien le quotidien kañum noon ari tan ha joni koko ganda kañum woni présidence mo assemblée nationale ɓe mbi Ousmane Sonko yiɗi ko Lamine Thiam kañum ardo assemblée nationale o kono wona Barthélémy Dias ɗum woni ko jayde quotidien le quotidien addi ha joni tan ɓe gaari e banggal assainissement e nder leydi meɗen Sénégal eno wayi ngakkude ni nane nder jayde quotidien le quotidien caggal ɗum garene jayde les échos ɓe gaari oɗo biddo biyeteɗo Armand toon to diwan mo Pikine kanko noon o ñaami ko mandarine ko ndeno wasi fittandu makko ko galle sehil makko wonno ɗum noon ɓe mbi beele tan oɗo ɓiɗɗo gorko ko baraɗo walla ko baɗaɗo poson ko wawi hen wonde fo mo yano ƴeewoyde o kañum nane juuɗe lawol e oɗo saaha ɓe mbiyete ko tolne to oɗo maître Augustin Tine o suuti konngudi Augustin Senghor o suuti konngudi makko faade tan e match poɗɗo dañde walla mbiyen faade yette préparatif éliminat e banggue mondial kanko noon o wi tan ɓe jaltini ko tolne milliard uji temeɗɗe ɗiɗi hakkude mabɓe Bolivie beele tan ma oɗon match wat ɗum woni konngudi makko wi noon ko faye frais ji ganduɗa ɓe nanni ɗum hen tolni may milliard uji million ngaji temeɗɗe tati ɗi ganduɗa ɓe nanni ɗum e ɗum ɗon kay beele ma joueur ɓe mbawa fettude no hannirta ni garene jayde libération kañum noon ari tan e oɗo subaka ko dañno to liberté 5 ɓe mbi caggal liberté 5 piyanoɗo ha haɓɓa e poto wasi fittandu muɗum goɗɗo kay warama toon to ganduɗa woni wahinan Nimzat oɗo ɓiɗɗo gorko noon mo ganduɗa kañum no hollirno ɗum e TikTok muɗum ina wiye Acha Diouf kanko noon o fawama jungo saabu kanko holliri vidéo ji ɓeɗon waɗannoɓe cambriolé walla mbiyen wujjannoɓe galle janono haaɓe keptina ɓe mbaɗa ɗeɗo gueɗe haaɓe mbasi goto hen wasi fittandu muɗum ɓe mbi DG mo agence goto kay ɗo e nder leydi meɗen kanko noon ko badduɗoy e wondiɓe makko saabi ɗum noon kanko agent mo wadde agent comptable oɗon kanko comptable o wimo ko yi amo waɗa ko rewani e lawol ligguey o rewani e lawol ko nden noon kanko DG o ƴetti o fi mo wonduno woni tan agent comptable o caggal nde yi baɗe ɗe ganduɗa ete fewani ko wayno détournement walla kalis gujjeteɗo ɗum noon addi hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo ha tan ɓe piyodiri hen ha watti nde lawol e oɗo saaha ɓe mbi hakkude Dakar e tan France bawɗo foof yo wat jaam walla hoto wat toon suuɗorde saabu so suuɗoyima toon ma artire e nder leydi ndi wawa ñawede no hannirta ni koye nder jayde libération garene jayde stade coftal ɓalli uddata jammal ɓe gaare Boulay Dia ɓe mbi Boulay Dia noon hakkude muɗum tan e Italie holliri hoore muɗum no fewi ɗum noon ɓe mbi goɗɗo mo ganda kay date yiiti gawuji muɗum woni yette oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Mendy kanko Mendy noon ɓe mbi yiyete mataw tan o yiiti hoore makko oɗo saaha e banggal liggey makko to Allemagne to ɓe mbi Sadio Mané noon kanko o tati tan koye yiyete ko ganduɗa kañum woni ƴiyal ɗum woni konngudi mabɓe mbi to Turquie Mbaye Diagne kañum holliri puissance muɗum manam darde muɗum wadɓe hollitɓe koye mumen woni tan baroɗe meɗen to banggal basket to saabu eɓe mbawi fadede mondial poɗɗo dañde e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati saabu ɓe mbaɗi qualifié faade hen hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe ɗum wonno komin gadda noon ko ɓuuri tentude e banggal jayde liɗi joni min garano on e hello wonko
noon tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe hello men wongo noon koko kewno to diwan mo liberté 5 ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa nanggama fiya toon ha wasi fittandu muɗum ha ƴewtidani koriji muɗum e wondiɓe muɗum jeehino toon to liberté 5 to yete keli toon autoji mbaɗi baɗe ɗe ganduɗa pewani toon to ganduɗa ko kañum woni quartier mo ɓe quartier mo oɗon ɓiɗɗo gorko waranowo kanko baraɗo o noon woni mo ganduɗa ko Grand Yoff o honno caggal ɗum woɗɓe ɓe ganduɗa ko agresseur uji e wiide yimɓeɓe kañumne piyaɗo ha wasi fittadu muɗum to wahinan Nimzat ɗum ɗon ne won pawaɗo hen junggo en kaali ɗum joni joni woni kollidɗo vidéo ji ɗiɗon haaɓe mbawi heptinede saabu hande ne ƴewtinda baɗe noon so dañi tan vidéo ji keewi ko sarede e banggal internet o mbate beele yimɓeɓe joni ko nattuɓe dañde hoolare e banggal daɗiɓe mumen hayne darone mbaɗana koye mumen justice namdal ngal ko ɗon woni saabu hande so won vidéo ji no hollirte so enquête waɗanoma wona tan mataw askano adoto kamɓe police e banggal ɓeɗon wadɓe kaɗon guyka kono ko kamɓe tigui adoto ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni population ji ɗi e ɓen wadɓe baɗe noon saabu hande no mbirtumi ni son ciftori e mondial o nde joueureɓe meɗen garti nde goto e mabɓe téléphone muɗum wujja e 24 heures téléphone o yiita to ganduɗa kañum woni diwan mo Colobane hande ƴeewa no foti yimɓe majjinta téléphone hande jaaha mbaɗa porté plainte wattinta ko hay nokku wayno ko dossier classé ni walla won fodɓe fajanede eɓe poɗani daranede hande ko wayni so dañi yo enquête aji uddite hande yimɓeɓe jeehi ha natti wonde sécurité so yimɓe cokima e nder galle mumen gonani sécurité sene jaaha e bedde gonani sécurité hande hay goto suusa habɓude fegere or walla haɓɓay dande muɗum chaine or saabu ina andi ina wawi yaltidde hen kono nattitta hen nder galle muɗum walla sa nattidi hen nder galle ma ko toon ɓe tawanma ɓe tetta jawdi ma yimɓe natti wonde sécurité hande ha jeehi ina mbaɗana koye mumen e ngal ɗon banggal daranade koye mumen hane adda ɗiɗo jeeyaji warde kono neɗɗo ko wawi hen wonde fo e ko neɗɗo wawi wadde fo yo neɗɗo reeno wadde participé ko ganduɗa addata ko wargo saabu agresseur o hakkille mo jogui walla ɓerde mo jogui an jogaki ɗum baɗe ɗe watta ɗe a watta ɗum waɗe hoto fote muɗum ɗeɗon gueɗe so dañi neɗɗo o nanggama dawe ɗum e lawol ha kettoɗon ko lawol jogori wadde hen e ko lawol jogori darade hen neɗɗo wasa waɗande hoore muɗum justice hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe koye ɗi konngudi guddeten roɓindu jayndeli meɗen tottude won adi janggo so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano e banggal caméra o ko Ibrahima Thiombani maso sowale Escat